Gillam min koy mi yidi neno yamin koy mi yidi babo yamin koy mi yidi mi jaggi wirdu gilli mi tajata bernde jumbi e te tayata gillam gona gilli fibe fifta di gona gilli jawkal duna ko korel ndiyam nyaaginomi ndokkami maayo mi wundo yitere chama ba filami yomi yobo hol ko buri njumri welde dalemi jabo no janodo walde killi kelam pude berndam ndogni ijamam jirgiti bandam bodo lumbo e pempeje surare gilli koy ko hero gumbo hebi yara hebani yolo mi latima mutum e ngomayo salali walali mi soklani so berkon jito ndiri pilo ndiri yo kunude pofto ko buti holliri debbo lobbo mo urulayni koydol yiti halabi jeno fondi ha foti ete amo andi ko firtitati ko hirta hanki o majjani wutte bornado sekani ni konna delka no kaaje jama moso makko ina majano majja jamma mi dañi jaadido duna mi yaafima njobari sikki koydam ko kanko tan gandi mi jojam ko kanko tan kodi kala inde bombe sembe mi yejiti ko nde makko tan fujorte hode toni dujjali weeyo ko kanko jimi colli e deleli ko kanko jewtiri cammalle awlube ko kanko ngaskini min de mi yidi kanye mbura mi resdo yimo jabel muntaha woto pele kam ko gilli tigi mabbi kam yumum baba bikko feccere fittadam jarani kam hande hirndande kammu boggoyde koode asman mi tapan ma cakka bakaji dule mi wattan ma wutte bulli kawsara ko mi jogu yo ha hewa beldam e buddam ko an ko to jeyi arwa mi yarani nebam mi mandilani konjam ko gilli tan lowa e berdam